Winndere. Wiyetemi ko Salif Sadio Sall, docteur Salif Sadio Sall. Komi professeur université ɗo Dakar. Ceerno Souleymane Baal ko neɗɗo courageux, ko neɗɗo unique. Kanko addani en gueɗe kewɗe ko presque hay tubakoɓe gaddani gila keɓani ɗum démocratie ko yimɓe kalata ko. O haali gueɗe jeegom ha jeeɗiɗi. ɓe jeehi o yeehi o janggoyi. mi salmini bandiraɓe fof ko min sohna Mariame Selli Kane komi journaliste e jeeyami koye association ceerno Souleymane Ba. pottital meɗen hannde ɗo e UCAD 2 ko batu mumin noddi minen association ceerno Souleymane Ba taniraɓe ceerno Souleymane Ba e professeur uji université de Dakar emin ganni siftinde aduna o, siftinde yimɓe, siftinde étudiant ji ɗi e kala gonɗo ɗo holon woni ceerno Souleymane Racine Baal. holko gollini Afrique, holko gollani kanko e yimɓe makko diine l'islam. ko ɗum addani min wiide yomin gartir balle makko e golle makko min gandina aduna o kanko woni holon. ko janggoyi o arti kamɓe fof ɓe jaadi an aɗa andi kamɓe janggoyi kamɓe fof galle ko université Pire. université noon Pire wonno toon aari haali Amar Fall. haali Amar Fall o noon to banggue yummum wiyete ko Bou Pende Jeegi immi ko Fuuta. kamɓe fof noon ndeɓe kamɓe presque mawɓe ɓe fof janggunoɓe fuutankoɓe fof ɓe jeehi ɓe gabbimo Pire Gureye o jangguiniɓe toon ɓe tarbitima e makko o gayni kanko ceerno Souleymane o arti Fuuta o joni holno mbaɗirten pour diine o naata e Fuuta, pour islam naata e Fuuta. wona islam alano wonnoɓe julɓe kono ndenno ko ceerno Salli mawɗo haalano ko o wiɓe nden neɗɗo so ari tan janggan heddoto ko nder suudu mum haalata hen hay batte. leydi ndi leydi Fuuta o jeyno ɗum ko deniyankoɓe e seɓɓe kuliyaɓe e seɓɓe kañumen jeyno leydi ndi Fuuta gila Dagana ha Bakel ko seɓɓe ɓe jeyno ɗum e deniyankoɓe joguino laamu hay goto suusa haalda hay hunde soɗaɓe kaali. deniyankoɓe ɓe noon joguino laamu ngu saɓe ɓe goni généraux ji ɗi ɓen jahata kaɓoye gadda laamu kokaɓe. deniyanke wondani ceɗɗo fof heɓata. kanko Souleymane Baal o ari o namnimo holno mbaɗirten mo wi fof ɓe mbimo an min gandi ko gueɗel gotel saɗa yiiɗi habde deniyankoɓe minen min narta e on commune kono min Allah e makko cuusal makko ceerno Souleymane Baal o wi min mbiɗa yaaha mi haalnoya tawde laamu ngu jooɗi ko horto ƴeere to Satiki Soule Ndiaye mi yahan mi yaɓa koyɗam ha toon. ceerno Souleymane Racine Baal sa ƴeewi ko gollotono ko haɓateno ko hande ɓuuri wonde actualité, hande ɓuuri hewde fayida siftinde ɗum e andinde ɗum e jangguinde ɗum sukaɓeɓe. waɗi noon ceerno Souleymane Baal añno ko yaware, añno ko yeftude yimɓe eɓe jeeya ɗum eɓe mbaɗa ɗumen maccuɓe, añno ko fiyannoɓe rewɓe ne tampina ɗumen, añno ko powonnoɗo fitna yimɓe ko wayno bandiraɓe meɗen fuutankoɓe ganduɗa so ndemi safal ɓe gara kepta mbaɗa muuɗo horma walla satigueɓe gara powo e dow almameme meɗen e dow imamuji meɗen. ɗin ɗon fuu ɓe kaɓama ɗum nde wonno kamɓe koɓe yimɓe diine ɓe gonno nde ɓe gari ɓe natiri e Fuuta ko diine ɓe jangguini yimɓe e batte l'islam. ɗum waɗi sa ƴeewi ceerno Souleymane Racine Baal o haɓaka ni ko heewi e silama ko nde o felliti tigui habdude e safalɓe ko nden ɓe ƴefti silama kono ko wona ɗum ko pédagogie tan o lelni ko hakkillantagal o lelni ko yewtidde yimɓeɓe o yewni ko jangguinde yimɓeɓe fof noon o fawi ɗum e dow diine. ɗum waɗi min mbi Afrique mo gonɗen ɗo hande o so en mbawi artirde jewte ɗen ɗon sen mbawi artirde hakkillantagal ngal ɗon mataw ma naf sukaɓeɓe ma naf meɗen tigui enen kono ma naf sukaɓeɓe. min dañi hen noon no fewi ballal université de Dakar sibu ɗum so tawi ko minen taniraɓe ɓe tan yaltunoɓe makko jokkere makko tan ko minen mbanno no wiyete ni Fuuta no metti rendinde maɓe mbi woysayo onon ɓuuri holon. hayso tawi ceerno Souleymane Racine Baal yimɓe fof no gandi ko neɗɗo mawɗo wonno ko waliyu Allah aussi wonno kono nde min gaddiri ɗum e nder science
min gaddiri ɗum e nder jangde min gaddiri ɗum e nder université min keeɓi yimɓe ngari kuuɓal ɓe ngari ɓe jewtiɗi hen par ce que démocratie mo gonɗen e wuurde joni o ɗo e guure meɗen Afrique démocratie on ɗon no wawi ƴewtede no feewi aussi sigo ɗum démocratie on ɗon ko nasarane en ko tubakoɓe gaddani en ɗum et pourtant enen eɗen dañno démocratie meɗen mo ganduɗa Cheikh Souleymane Baal e bandiraɓe mum ko pawno ɗum e deejre démocratie joɗɗo pewɗo kono majji e juuɗe meɗen nde wonno après tubakoɓe gari ndendini men gonɗen e habde e nder koye meɗen ha pertuɗen ko dañnoɗen ko joni noon sukaɓe meɗen e taniraɓe men e jatiraɓe men aroyeɓe eɓe poti andinede holon woni Cheikh Souleymane Racine Baal holon wonduno kanko e hoore makko holɓen o gollottono e holɗum ɓe goppani en ɗo so nden yonti ɓe jaaha ɓe ɓamta ko ganduɗa ɗum ko kamɓe jeynoɗo ɓe mbadda ɗum e bien sûr monde moderne o joni ko yahata no yaara par ce que moni fu aduna fu e jamono muɗum neɗɗo fu e jamono muɗum ɓe ƴeewa noɓe mbaddi koɓe ƴeftiri noɓe ƴeftiri ko moƴƴi e ko Cheikh Souleymane Baal woppuno ko ɓe mbadda ɗum e koɓe jogui joni ko ɓe mbawa ɓamtude heptude koye mabɓe e juuɗe occidentaux ji ɗi woni tubakoɓe ganduɗa ñande fu no ara e guure meɗen ne kebta yimɓe meɗen ne kebta laamu meɗen ne kebta ressource uji meɗen woni kala ko ganduɗa ɗum ko nan e nder leydi meɗen eɓe kebta ɗum eɓe kutoro enen eɗen jooɗi tan eɗen jeeɗa ko ɗum addani min noddude bateau o hannde mo wi o ɗoftum fof wiya ala o yetti noon Horkoƴere o tawi ɗon yimɓe nde wonno laamu ngu Satik Sule Ndiaye jooɗino Horkoƴere ɗo wonno capital Fuuta o waɗi ɗum ha gayni o nodda baaji ɓe Satik wi o natta e Fuuta e natta e Horkoƴere o kampi weendu ene ɗo Horkoƴere ɗon wiye Poyi o toon waɗi toon campe o jooɗi toon waɗi toon tillis makko o jooɗi hen o jooɗi hen wone kalwade yimɓeɓe seɓɓe ɓe ngare makko batti arde makko en guddito jamma Satik huuli wi o ɓeeɗo noon e ley jiiɗi ko bonnude laamam kanko ceerno Souleymane Baal o wi an seɓɓe ɓe onon mo gonɗon ɗo no mbaɗɗon laamɗo moɗɗon o jaggiranno ni koye yimɓe sino jaggiranno kon sinno kon gonɗo yimɓe o wi ko julɗo o jogoto ko rewɓe nayo ɗon islam hani kono jogui o wi omo jogui hakke temedere ko fayi o wi rewɓe nayo ɓe tan goni ɗumen rimɓe heddi ɓe fof ko ɓaaruji adi ko koreji makko te ko jogino ko rewɓe seɓɓe e rewɓe fof tan ko ari ɗo lamɗo ko joni ɓe gaari ɓe kaali Souleymane Baal wi namniɓe wiɓe ko ni on jii kaari o jaggirani noon kono yimɓe o rendini dal bref pour raɓɓiɗanake o rendini seɓɓe kaɓe muɗumen kaɓe koye muɗumen kaɓe denyankoɓe seɓɓe garan ha jetto damal galle Souli Ndiaye mbiyen min jalti ɗumnaji ma min jalti laamu ma min jeeyi ɗum woni Horkoƴere guure kewɗe gimmi ko Horkoƴere guure seɓɓe ɓe ko wayno Sinthiou Bamamɓe Sinthiou Garba ko wayno Dianjoli ko wayno Guijlon ko wayno ɗum sewɓe heeɓe seɓɓe guijlonnaɓe gangonno jeehi ko dutti guure muɗumen enen en ganda no feewi so gonga Allah so tawi kaldirten tan ko Allah enen Afrique en ganda no feewi ceerno Souleymane Racine Baal ko heewi ni ko winda e makko sen ƴeewi ko tubakoɓe bindi ɗum a nani ɗo joni sahaloɓe mbi professeur Oumar Dioum wi ko 2013 kanko o tini inde Cheikh Souleymane Racine Baal waɗa vulgarisé noon woni waɗe e téléji waɗe e radio ji 2013 ƴeew tan Cheikh Souleymane Racine Baal haala makko mawko ka o haalno ɗum ko 1766 kono ha 2013 kon nden ɓe mbaɗimo vulgarisé eɓe bindanno e makko noon thèse uji université windama e makko kono pour haala ka yaltini andine yimɓe 2013 heddi noon ko minen association min kaɓate ko beele sukaɓe meɗen no gandine holon woni Cheikh Souleymane Racine Baal se en kaɓani se en mbaɗanani ɗum koye meɗen hay goto waɗanta en ɗum en potani joɗade eɗen paɗa tubakoɓe kadi binda walla woɗɓe gummo Amérique gara na haalana en holɓen goni yimɓe men mawɓe ko enen poti heptude ɗum jagguiren ɗum juuɗe sappo ganden Allah hokkino en ko ganduɗa ɗum ko ɓamtare tigui wonno e meɗen donc
no selli o andaka no feewi o jang sibu ɗum o jangginaka aussi sa yi professeur uji meɗen science politique soɓe naati e classe uji mabɓe ɓe guiɗoto haalde ko haala révolution française 1789 pourtant Cheikh Souleymane Baal waɗi révolution muɗum ko 1776 ko wayno duuɓi sappo haade 1700 haade walla duuɓi nogas haade 17 ɗum ɗo révolution française arde kono ko 17 Napoléon en ko ɓen haala mumen haalande cukoyel ɓurɗo famdude hannde sa wi ɗum holo woni Napoléon ne wawma haalande sa wimo holo woni Cheikh Souleymane Racine Baal o anda donc effectivement en jangguinanimo en gandamo no fewi minen ɓe ganduɗa noon komin jokkere makko direct ko minen yimɓe ɓe ballat sibu ɗum somin keeɓi hannde inde makko no ɓamte no mawnine ko nafa amen kono ko nafa Afrique fof aussi par ce que Cheikh Souleymane Baal joni natti ko leñol makko tan jeeymo ko aduna o fuu jeeymo ko Afrique fof jeynomo sibu ɗum ko Afrique o haɓanteno ko ɓaleɓe o haɓanteno ɓeleɓe jeeya koye maɓɓe ɓe ganda kamɓe goni holɓen donc hannde somin keeɓi omo jangguine ko gonga ko Cheikh Souleymane Baal ko richesse Afrique fof voilà joni caggal Cheikh Souleymane mi waɗi o résumé eyyi beele enen gandi tigui rigui holi ceerno Souleymane Baal ko soɓeno ɗum noon ene manque meɗen denɗi manque e fuutankoɓe ko no jagguirani no o jagguirani o fotirani jagguirede noon par ce que yimɓe hewɓe ganda fuutankoɓe hewɓe ganda jagguirani no foti jagguirede ni kadi ko neɗɗo mawɗo hande o hanki mi waɗi intervention e Colloque mbimi ɓe ceerno Souleymane Baal kala ko wanno principe haalno ko ɗum woni actualité hande o son jii lamɗo so mbaɗi neɗɗo lamɗo wata mbaɗe ɗum par ce que ko ɓi jibinande so wona ɗum o wiyan ko bamma ko heɓori bamu on o so gayni hokka ɓiyi ko so mbaɗi lamɗo son jiimo Allah no wiyeteno dañal makko ne ɓeydo omo heɓa richesse emtira omo ñaama hawo bewa hen guitemo ko principe aji ɗi gonɗi actuel so mbaɗi neɗɗo so woni temps yo taw ko ganduɗo yo taw ko nunɗuɗo yo taw ko moƴƴo yo taw ko gandaɗo gandiraɗo yo taw liggonto tan ko aduna o liggonto tan ko ɓe wondiɓe ɗum woni dimension gueɗe kewɗe les sept là mami haalane foof les principe aji ɗi ɗum woni principe ceerno Souleymane Baal o wi ko ɗum ɗo woni grandeur makko fuutankoɓe noon wona Fuuta tan ko hay Sénégal fof en foti andude ceerno Souleymane Baal hande o fonno ko waɗede aɗa université men jogoto waɗe région de Matam guinɗiraɗo toon o ko Souleymane Niang wiyete on woni recteur de université on kam hokkama waɗanama teddinama so goɗɗum waɗama toon yo innire ceerno Souleymane Baal beele yimɓe fof ne ganda hol ceerno Souleymane Baal yo yimɓeɓe jangguine ceerno Souleymane Baal yo yimɓeɓe kalana ko woni hol ceerno Souleymane Baal sukaɓe meɗen ɓe hande ganda ko haali ɗon voilà ko ɗum jimmi andude dal e ɗum naji Souleymane Baal ko vraiment poɗɗo jangguede jangguine poɗɗo jangguinde poɗɗo andede andine ko ɗum jimmi haaldem denɗi ko gandumi hen seeɗa ko tan ko heddi ko noon ɗum ko kanko tan courage makko wayi kanko yeewi haɓoya e safalɓe o wi min mi ardata kon gardini e goto baɗoni ɓe toɗɗi kamɓe fof ɓe toddi Abdoul Kader Kane ɓe mbi ko oɗo tan wawi waade noon on ne haala nodda wi kañum wawata wonde gati wonde ardade yimɓe ne teddi ardade neɗɗo ardade yimɓe ɓe surtout e jamanu en teddi kanko o wi mi watta kono noon mami continue onon mbaɗe Fuuta yo hem almami kadi sati gueɓe ko mbanno ko ala fof moƴƴani wona fof moƴƴani won hen ko moƴƴi ɗum ko culture meɗen ɗum ko enen jeeyi ɗum ko aada meɗen won aada ɓe mbaɗatno ɗum wata caleɗe ɗum ƴeften ɗum mbaɗen ɗum aada moƴƴo wona ko ɗum woni kanko Souleymane Baal ko haali voilà donc neɗɗo mawɗo dal ko pour wiide bref tan ko neɗɗo poɗɗo jangguinede poɗɗo jangguede e école aji he foof surtout école aji Fuuta ɗi foof e foti waɗede curriculum étudiant aji élève aji gonnoji janggoji ɗi yo poti waɗede curriculum maɗum pour mbawa janggude hol Souleymane Baal hol histoire muɗum holko waɗi Fuuta holko addi gati charte mo waɗi o démocratie 1776 waɗi ɗum France nde waɗani révolution 1789 1776 ko États-Unis nden waɗi abolition l' esclavage nde woni sécession guerre de sécession donc kanko o fuɗɗima démocratie guila ko ɓooyi kanko ceerno Souleymane Baal
Winndere.